caggal yettude Allah ko julde no laaɗo ɓurnaɗo windere yettude jignaɓe men e jignaɓe mumen sernaɓe men e seraɓe mumen e yettude denndangal ɓiɓɓe leñol ngol rewɓe worɓe sukaɓe e mawɓe mbiɗa heewi wiide so tawi en keɗima en nani jaydiyanke walla dillowo e pulaar gendiyanke biyowo leñol men wona walloɓe leñol men wona duusoɓe sinno ko leƴƴi goɗɗi ɗi ma en dañ ɗum mo kala ne jogii hakke haalde kaɗo haala kono min somi nani ɗum mi hulat nde tawno ala fof ko neɗɗo goɗɗo dañi e leñol mum komi dañani e ngol ɗo leñol o wona gila e jangde pulaar nde fuɗɗi no janginede o wona nde magiyankagal fuɗɗi magona magende wona nde leppi mbatti filmede ne jeeyende wona nde jaaniyankagal daraji nde kala ko neɗɗo goɗɗo daño e leñol mum gamen ga en dañi ɗum e leñol meɗen en jiggoyaki hay leñol gotol en jiggaki hay ɗemgal gongal en jettiri Allah jomiraɗo subhanahu wa taala dokkuɗo en on fa tange wawde haade e ko jeyɗen en jiggoyaki banggue goɗɗo ko jetto joguiɗo ɗo fuɗɗi mo ala ɗo haaɗi ummade men faade e moɗon hande noon gatten koye dow inde pelle ɗe ganduɗa ko pelle ballidije cembinoje en e kala saaha jamma ñalama suwa kikide ina duusa en gila hanki tawi wona hande ina hen fedde wiyetende yiɗɓe radio Teccan nde ɗo fedde yiɗɓe radio Teccan waɗi ko pelle e nder johli dunde baba adama he ya toon to leydi Amérique to dowlaji dentuɗi Amérique e nder 53 continent o hono état ji ɗi hayso tawi fof ngala hen pelle kewɗe nan toon sembe nan toon doole nan toon golliɓe golle joɗɗe nan toon golle baɗɗe fayde nan toon woppuɓe haajuji e hammuji ɓe ɓuuɓol suwani ɓe nangue jaggani yaltinoɓe kala ko heewi eko famɗe jiifaji mumen ina pecca hen nde ɗo haalirde nde ganduɗa ko kañum jibini ko kala e goɗɗum ko jibini ko ha heewi eɗen jetta Allah eɗen jetta ɓe ɗanniyankoɓe e ɓeɗo ɓe ganduɗa ko wallidiɓe fedde radio Teccan nde fuɗɗi nde ko Mamadou Oumar Ba to Memphis gorko mo ganduɗa ko gorko uuro Bamba Ñigan mo dañi uurɗanotako mo dañi uurɗano mo dañani uurɗanotako gorko Mamadou Tumbigo Tumbi Jaam sa e welende gorko mo Belel Kelle Guirloje gorko mo nenne dire Ali Modi Gural Pulagal leɗɗe daneji kanko ardi fedde nde idi ɗowde ɗum fodde lebbi e bandu men ha ko daña ko daña hen caggal muɗum fawa koye juuɗe bandiraɗo debbo mo ganduɗa wonde debbo bonani wonde gorko bonani boni ko jasde bandu men bandiraɗo debbo biyeteɗo Hawwa Faye madame Thiongan kanko jaggi fedde nde heɓɓiti ɗum darde tinde no feewi ina gollo hen golle joɗɗe baɗɗe fayida no feewi fulla yewtande e fayida mum kala waɗama e yesso teddugal makko kanko e joom galle makko e kala dendagal pelle jokkiɗe e makko kanko Hawwa Faye mo haali dolaji denduɗe Amérique haala leyɗele woɗeɓe Europe to pelle kewɗe jaali dariɓe dande tinde ɓe jeebaki hay saha goto ha yetti ga e leyɗele Afrique ɗeɗo pelle on calminama on jurama on jettama seeɗa puɗɗi ɗo oɗon jaggi ha tiiɗi mi rutto hande e ɗo inde fedde nde ganduɗa ko golle hande fandare janggo fedde golle hande fandare janggo innirande fedde sehilaɓe Dawouda Moussa Dia woni oɗo wutte mo ɓorne ɗen woni kaɗa laafa ka mbaɗɗen ko dental timmugal payodingal no dental Sokhna Hawwa Faye e dente goɗɗe ɗe jogoɗen haalde ni kanje kala koɗe daraniɗe jangde daraniɗe pinal daraniɗe faggudu daraniɗe ɓamtare lawol ngol ko gotol holto faya koye e rende ko fuɗɗi dañede e leñol men ko fuɗɗi dañede ko jagge ha tiiɗa ko suwa ko yiile taw koye kaldigal e pamudiral mo kala jagga hen ko foti jaggude hen ko e dow inde fedde golle hande fandare janggo nde Dawouda Moussa Dia mbiɗen e inde e fedde yiɗɓe radio Teccan e gardugol Hawwa Faye eɗen jetta fedde yiɗɓe e Dawouda Dia wonɓe toon to leydi Farayse fedde mawde fedde yanje nde ganduɗa golle mum e balle mum fof no fedde radio Teccan darori ɓamtude radio Teccan ni no fedde Dawouda Dia ɗo darori ɓamtude golle e balle Dawouda Dia ni ko noon fedde wonde Europe nde dari ɓamtude golle ubbidde golle ɗe ganduɗa Dawouda Dia gollinoma e nemaji ɗi o waɗan leñol ngol ruttudemo teddugal Allah jarama ɓe jarama kono ɗum ko eɗen mbaɗa ngol ɗole fol e yesso teddugal fedde wonde wiyetene fedde Dawouda e Haruna
ƴeew wiyoɓe min kalata Dawuda min goppa Haruna min kalata Haruna min goppa Dawuda jiidi yumma ceeri baba ko tajji enɗam ɓe jiidi ko yumma e baba ndendi anniya yimɓe ne jiida tawa jiɗodirani yimɓe ina jiɗodira tawa jiidani kamɓe ɓe jiɗodiri Haruna woni Dawuda Dawuda woni Haruna kamɓe kala koɓe gotum ndeɗo fedde ari wi min dendintoɓe kamɓe kala min ɓe fedde Haruna e Dawuda Dia on teddinirama ngol ɗo lefol eko watte ko ballal mon faɗa hen caggal mum woɗɓe mbi mbaɗen fedde mbiyen kawral fedde Haruna Dia e ngal kawral en calminiɓe eɗen jaada e mabɓe eɗen dardo e mabɓe golle mabɓe e balle mabɓe gila subaka ha kikiɗe kala koɓe golli eɗen gandi ko golle juɓɓuɗe ko golle mbaɗe fayida no feewi en calminiɓe en juurima mabɓe en jettiɓe jettoro joguiɗo fuɗɗi mo alaɗo haaɗi gattan e fedde jaatiguere nde e hono golle hande fandara janggo sehlaɓe Dawuda Dia e gardagol mawni men sahil men gorko deniyanke o walla gorko jaalalo o gardiɗo mawɓe leyɗe Medina Gounass mo ganduɗa ko Nima Hamadi Goral gorko Jeere Djibril goto sa Tengel gorko mo wudure lewe jayɓe bongue e Mali Booli lewe kese tufde Boubou Joldeguel Baadi lewe jimmeyaɓe tuuno mbolo gawde on wiyete ko Ibrahima Ba kanko woni mawɗo legal Medina Gounass 4 no huccude commissariat mo Guédiawaye sa préfecture ɗo kanko yalti bara diagal ardi fedde golle hande fandara janggo cata ɗe e tedɗe ɗe kala ina calmino juuro on koye dow inde Ibrahima Ba min kalata sen gatti eɗen jetta fedde piindi gandal dande mum ko dande mantinide e nder windere nde eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe eɗen jettaɓe eɗen jetta ardiɓe ɓe kono jettirten fedde Abdoulaye Daouda Huudi Adiara joom bokke boyngel guila e cangol e feelaji cili jima cili geddaɗo boofi malaw Sadio tengorengo diral joom bokke boyngel guila e cangol e feelaji ɗo suukata suman to jenggat feya pooye lommigo hakkude duuɗe ceene hoɗe caali les ɗo ceewel to wiyete mbaɗa beeli ceyɗe cilowaji leewo ɓeyteɗi kayo kuuna jaabude e gooleje Abdoulaye Daouda Huudi fedde wiyetede ADD commune mo Bokke Jalluɓe en jetti mo ganduɗa kañum woni hono Serif Amadou Samba Oumar e Mamadou Demba Diop gorko mo Diara Jammule jammi mawki tambi funnague ɗo cooji ngulle barakeje woni Mamadou Diop Diarangel ko noon kadi fedde nde ganduɗa eɗen gandi wiyete ko fedde e hono Croix Rouge e département mo Podor ndeɗo fedde ari ko ñempinde e ñimnude e sembinde ko faate fedde nde wona laamuyankore darnide ko faate cellal ɓi adama e gardagol mo ganduɗa kañum woni Fatimata Gueye debbo mo o Thile Boubacar o salminama o juurama o yettama jetto joguiɗo ɗo fuɗɗima alaɗo haaɗi ko noon fedde bandaɗo debbo honorable député Aram Ly debbo mo Mboyo walla Podor walla Fonde Asa e fedde yaadiɓe Aram Ly ko fedde darinde dande tinda no feewi eɗen gandiraɓe e ngol ɗo lefol kono noon kadi fedde Dawouda e Makki e gardagol Haruna Sané gendiyanke laabtuɗo dariɗo darde tinde wonde fayida no feewi bandaɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe koye nder inde ɗeɗo pelle e pelle goɗɗe ɗe jogoɗen haalde janggo pelle yaadiɓe haaldeteɓe famodirteɓe jogoɗen artude kono haade ko juɗa ɓendude min gudde yewtere nde seeɗa e gorko wendu Boseyaɓe gorko Diawo mo ganduɗa eɗen gandi kala mo fonda e saaha makko ko wawi ko puntaɗo mo wawi wona bawaɗo wiyete Haruna Moussa Malal gorko pullo deniyanke so tawi wino e yo deni reene gorko Diawo wi Diaw dalli e Birama gorko Jassarnajo wiye dogata kulata kuɓɓat ha jeese laaɓa kono yata caggal mbiyen Haruna Moussa Dia wona jeytowo caggal ko jaadiɗo mawɗo leydi ndi Alaji Macky Sall jamma ilama subaka kikiɗe nde o naati nde ko gila nde hewɓe naatani nde o suusi nde ko gila hewɓe cuusa ko jawdi makko warñede makko e doole makko o waɗi hen gam addude ballal beele wayla wawa ha joni jaalade bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe en jettimo jettoro joguiɗo ɗo fuɗɗima laɗo haaɗi kanko ɗo Haruna Moussa Dia mo ganduɗa sohlani laamu biɗo sohlani laamu yiiɗa waɗede jagorɗo ala ko woni haaju mum ala ko woni hammu mum sowona dusde mawɗo leydi ndi ha daña ko yiiɗi ko walla leñol ngol itta en e ngol ɓalewel mo gonnoɗen o perten guite men ganduɗen e nder windere nde Haruna Moussa Dia Allah jarama golle ma jooɗi peewi aɗa wawno wiide ko golliɗa ko a yiɗa nanude darugol aɗa wawi wiide
jarananima ko mbaɗɗa hen ko kono saabi mbaɗɗa ko mbaɗɗa ko andude leñol ko ma daña hatanteɓe leñol ko ma daña laamɓe leñol ko ma daña anduɓe leñol ko ma daña alɗuɓe so leñol ala anduɓe ala alɗuɓe so leñol ala laamɓe ngol nuskat majjat meles yaada e men ali baali Allah hokkima hakkille wawde dañde ɓirtude warñede ma gila e cukagu ha e cagatagal ko dañoɗa ko gasane ladde nde a woppani ladde he gartuɗa koye wuro gadduɗa e cuuɗi moɗon balluɗa leydi ma balluɗa ɓesgu ma balluɗa hoddiɓe ma balluɗa cuuɗi moɗon guittuɗa heege kaɓɗa e basal mbaɗɗa ko wiyete ko ɗum woni hollude lawol ko ɗum woni ferde lawol holla bandu men bandaɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe Pindi TV salmini on cuuri moon yetti on so allahu lamɗo jaaɓi ɓoyata ma en gar e wandiraɓe rewɓe wodɓe joguiɓe jewte nde ganduɗa ko ɗo goni won hen ko hesɓe ɓe on meeɗa yiide walla nande won hen kadi oɗon gandi ko haalirde teccan ko kañum woni ɗo yimɓe mum goni ɗo darde nde ɓe poti darade hen ɓeɗe darina ha timmi ko gollodiral jaadigal kaldigal paamodiral beele ko wiyete ko gueɗe men ɓeyɗo yaaji ne ɓeyɗo saktade ewnago waɗama faade bandiraɓe mo kala no wawi wadde abonné no paamir toon so yiiɗi wadde abonné ina weeɓi no feewi so tawi a huccite natal ngal gonɗa e yebde ngal a yi banggue ma ñaamo ma yi hen bindi boɗeji ina waɗa hen sabonné koye frais so winda sa yi bindi boɗeji ɗi anduɗon firti a ñoƴƴaɗon feɗendu ma sa joƴƴi feɗendu ma gayni dow mum ma yi ko wayno hulde ni itta fiɗene ma kadi pawa e hulde nde woni hankanti an a naati a yoɓata hay batte a wonta tampude kala ko yalti keɓa jeeɓa naftoɗa kono amin jiiɗi hebde miijoji moon e ñiŋoje moon e occugol moon e oncugol moon e ɓuccugol moon koko fuɗɗa suwa tawa darade no feewi ma wat peguitte ma wat gueɗe goɗɗe kono ko daña hen ko famɗata jettiren ɗum Allah joyaɓani Allah jarama on jarama ko ɗo katten ha gongol so Allahu lamɗo jaaɓi